jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela Allah yurmo musidɗo men Dalli Siafo ɗum kanko e dendagal maaji julɓe ɗen jiiɗi artude ɗo e ndeɗo deftere wiyetende Yolde Junde nde mawɗo men Seydou Ba toon to cuuɗi men Mbulumaji Dembe en tarino ɗo deftere nde e dumunnaji jawtuɗi ɗiya min ƴeew artude hen joni so Allah jaaɓi nden natiri ɗo noon e ndeɗo yimre wiyetende enen tawi waɗi ɗum ko jinnaɗo men feetere jeygol Mamadou Abdoul Seck enen mbimi wimi keɗen holko waɗini enen so eɗen jangga jiggoɗen so eɗen daña ɗannuɗen so en ndendi kaɓen kala ko kalduɗen pirten so wiyama ɗemgal men jalen mbiyen ko ɗum moynude elle en jiyata enen moynuɓe ɗemɗe hono men ene jangga ɗe mumen hay seeɗa daraniɓe en ñohen ko wonɓe mbaɗi fof jeeɓen elle ala ko mbawɗen elle ala ko gonɗen ine rewi e men so wiyama ndenden caloɗen so wiyama janggen purƴinen ɗemgal men ine soofiyen ala fof ko gummaniɗen no mbaɗen ni ine weeli en ko ngamele tan rewi en ha daɗaɗen jebbileɗen daɗaɓe ngabbaki gonɗen kowoni gaare pirten kowoni gaare paamen aduna hande janggen hoto en mbarde koye men ɗemgal aadi e pine men pullo fof ko hono men jaɓɗo e caliɗo jiiden koye laana goto gonɗen so pular wuuri ko enen so pular maayi ko en ko yonta gandal gonɗen ɗemɗe mawɗe ine catiyan kono ko ɗemɗe hono men liggade ha beeliyen woto puynen koye men ɗemgal men ine sohliyen jangude janginde nderɗen hakke leñol ngol jitten gaare jehen gabboɗen wonɓe yeeso padata en wondi ni koɓe jiiɗa garen peeje mabɓe beele eɗen keeda caggal teeɗal woto punten koye men so en janggani ɗemgal men hay goto jangganta en joni holto paaɗen ko yonta mbaylandi gonɗen gande ɗe fof piren e defte pular moften mbaɗen batuji ndenden konguji ɗi goppen ɗemgal pular jiiɗen moni kala ko wawi gadden neɗɗo goto gonen yimbude woɓɓe goppen pasnoɗen koye men koye on saaha ɓamtoto leñol kurgol hono men ina foti daña ko mbaɗɗen oto aduna o jalde en ngati so ala ko mbaɗɗen sikki ala woni koye men kadi dartol yejjitinta en Mamadou Abdoul Seck feetere jeygol ha joni ko kanko mawɗo men Mamadou Abdoul Seck haalata ɗo e gardidi deftere nde o wi so yolde juuri ene heewi addude gueɗe ɗiɗi ɓuri beele foftade walla ruttade wiiya wawa ɓennude yeeso so yolde juuri ne adda horade walla nimsude wiiya ko fulɓe mbiyata ko holi foof ko aduna dogen sakka daroɗen kono so tawi sakki ko pellital fawi hen ko gonɗingol ko woni dow mum ko yolde ine ɓuuri juutde tan jomum ine ɓeydo jogade coftal pellital e wakkilare yolde junde ngol laawol ko waɗi watti hankoɓe mbi waɗi watti nimsani ko wanno en kuufi kadi windande ceerno Seydou Ba mo Mbulumaji Dembe o ɓamti yolde junde e wallifande ɗiɓere yolde junde e mbaadi kesil bandam jogorɗo janngude nde deftere sa heeɓino janngude yolde junde adande moƴƴi jok jangga ndene nimsala he hay sa heɓano janngude nden yolde junde ɗimmere ina yona ma taw hen kala ko wonno e nde tawa hen kadi goɗɗum ko ɓeyda joni ndeɗo ɓuuri timmude ɓuuri dahmude ɓuuri hay welde yolde junde ɗimmere ko deftere fuutanke jiɗɗo darnude miijo e henki hay sinno koye yewede ladde sangane jomum sata janinankoɓe yimɓe woɗɓe ɓe jiida aadaji nandani pine ndendani haala sangane miijo yiiɗi ruttade e leydi baaba to wimi e wimani
ay ko nden tigi nde deftere weli uddidde ko nden tan nde weli jangude rewde e reftade tarde huñade mande nawe ha nder mbundi Fuuta nde siftinma jiɗaɗi jaɓaɗi kaɗaɗi e kiitoraɗi aadaji kesi e kiɗɗi moƴƴi e bonɗi jaaduɗi e jamanu e kanɗi selede yolde junde hayso wona deftal mawgal ina timmi to banggue lowdi hay batte ala ko nde yejjiti ko fati e gonka rendu hande duusa Fuutanke gila pukam ha ngadanam gila inde ha yange gila jeeri ha waalo gila cukaku ha nayewu saami inde mbaara yange julde soro sorbo jolo joljole e songare sakke deftere nde ko dattol daɓɓol fedde kawtal nde waɗi noon ko dahaɗo laaɓa jangu ma taw tigi ko gando kawtal nangi kawtal sa jangi windande nde a gayni tan aɗa wawi haalande kala mo potuɗa holino nde fedde tamminde wolde leñol wiyetede kawtal jangoɓe Pulaar Fulfulde e windere nde wuurde e ɗiɗo duuɓi capanɗe tati ɓennuɗi Mamadou Abdoul Seck caggal nde gummiɗen e gaddi ka joni eɗen natana deftere nde damal gadanal yolde junde gonnoɗen koye yolde junde nde ala ndiyam joni en jettima maayo mawgo ngo ɓeɓata en joldi tufde mawde lamde hewde ceenal danowal en tellima e ndiyam kelduɗam en jowi ha nder luggere en jari ndiyam ɓuɓɗam en lootima tundi majjere en ƴoogi paali gande en juppiɗi e looɗe mawɗe moftoje gande ɗe eɗen jara hen eɗen looto ɓalli men laabi tundi majjere en ɗomɗiti jeese men laaɓi en jii en jiyama joni noon tawde en ɗomɗiti ɓalli men laaɓi ñantoroɗen wutteji men saabu luɓo ngal wutte hayso ina moƴƴi hettande hoore mum wutte ɓurno ɓuuri ngam nden hay sinno a haaɓi e neɗɗo o wasatako mo o wawa ittude wutte dande ma o wawa ɓoftude wutte ma ngam ko an jeeyi ɗum noon eɗen poti ñantade ornade wutte pulagu kaalen binden jangginen ɓiɓɓe men ɗemgal men Pulaar padden gati ñalawma hande o ko hakkille ñantete cuɗari neɗɗo e oɗo ñalawma hande mo gonɗen ko jangde woni gorko woni debbo ma jomum jangga nde wawa rende ko mum hanki hande e janggo mum cuɗari leñol ko jangude ɗemgal mum gande bandiraɓe tedduɓe nafoore men e jangde Pulaar so rewama hay goto anda ɗo haɗata mami limtan on hen yeruji hakki 5 goho gurdam neɗɗagal men 2 pinal men 3 anɗude asko walla jiidigal fulɓe 4 jokkodiral fulɓe 5 natto o ko pullo Fuuta o ko pullo jeeri o ko pullo Fuladu o ko labbo e ko nendi hen wiiden yumma e baaba so ɗemgal ngal haalda kono hanniri ni waɗi noon ko sarodirɗen e wasden janngude ɗemgal men so en janngi Pulaar o wontat goto wayno wano guila ko ɓoyni gandeɗen e aduna he godal men e godal gande men gono gotum gande en dañi ngaalu mawgu ngu wasetake so janngude ɗemgal men kalis ina waase jawdi daridi ina waase kono gandal bindangal ko leñol naftorto ɗum ha ɗo aduna haaɗi wonta waase anduɓe men perini en lawol codorgol ɗangol ngol perguitte godani so en jaaɓi jettoɗen ko leelani so en jaɓani ndewen e laabi janani jomen laabi jetto enen gonen wumɓe hollaɓe lawol caali rewde hen so jomumen jani e kooce goytorta ko hay goto
ɗum noon bandiraɓe ƴeewen ittude niɓɓe gonɗe e hakkillaji men ɗe ƴeewen lomtinde ɗe lewlewe mawɗe daneeje gaynotoɗe hakkillaji jiya miijoji moƴƴi nawroji leñol yeeso ngannde bandiraɓe tedduɓe woni leñol jongol hannde ko leñol janngugol mbawgol fewnude gande kese oto neɗɗo jooɗo tan wiya min komi pullo walla min komi ɓaleejo mi annda hay hunde walla mi anndata hay hunde wadde heesal walla dukkude suhunu mum haa juuta ɗum fof tagata liƴƴi goɗɗi ɗi yidde en ɗum ɓeydataɓe ko yawaade en e ustude neɗɗagal men en njii Japonaɓe no mbayi hannde aduna he Europe e Amérique fof ina jeeɓaɓe e gande kese ɗe ɓe jogii hannde ɗe bandiraɓe ngare ƴeewen no gurduɗen mbasen loritade e jalaari walla e wiyoɓe ina mballa en tawa ko fenade ɓen darata tan ko ballade ngaluuji gonɗi e leyɗele men ɗi mi rokka on yeru so wiyama hannde leyɗele pamare doole nani kaɓa leyɗele mawɗe ɗe mbaddata ko ada ɓe gadda fetilaji ɓurɗi bonde ɓe totta ooɗi ɓe ɓenna ɓe totta hono ɗin goɗɗo on haɓato ɓe mbiya yoɓe mbarodir eɓe jeeɓa ayawuji kabroji maɓɓe so hare nde gasi ɓen mbari ɓiɓɓe leyɗele mumen fonnoɓe fewnude leydi kala e on ɗon saaha ɓe ngara ɓe mbiya min ngari ko fewnidde leydi ndi taw noon hankkadi ndi boni ndi wonta few ɓe mbiya kadi joɓe min kaake min ñamluno on ɓe an ɓe dañi sagoji mumen ɓiɓɓe leydi maayi ha laaɓi ngaluuji joɓrama fetillaji bonɗi bonnoji ɗi mbarduno ɗon ɓiɓɓe mon e ɓiɓɓe hoddiɓe mon Afrique naaɓe poti ko rendude junngo liggo Afrique mbaɗa ɗum no leydi gootiri ni sabu Afrique ɓaleɓe fof ndiidi ƴiƴam ɗam Afrique ɓaleeri ɗiɗaɓal ngal so wonti noon leydi pamardi doole ɓiɓɓe mum ina maaya heege e ñabbuli somi yiɗi mi wiya hay gootiri dillata walla so won dillori ne heewani min noon mi faltaki ko leyɗele mawɗe ɗe fof mbiyanmi gondi funnaange e hirnaange fof ko gootum e on ɗon baŋnge ɗum noon ngare banndiraaɓe caloɗen renndinede ƴeewen wadde no renndinooɓen ɓe mbaɗata ni Amérique Europe Asie banndiraaɓe cirnginoɗen oto mbiyen tan sabu koyen ɓaleeɓe walla koyen daɗaaɓe en darotaa ngannde banndiraaɓe tedduɓe ko daɗaaɗo foti sirŋinaade mbele ina dartoo ngannde daɗanooɗo ina heetta yeeso kono kadi dannooɗo ina heetta caggal gila aduna o fuɗɗi ko yiilo banngoo tan wona gannde ngalaaɗo ñiiɓi yeru yimɓe firawuna to leydi Égypte njeyno koye adinooɓe jogaade ñeeñe doorowe e pine mawɗe kono hannde leydi maɓɓe heedaani yeeso to baŋnge gannde kese ɗum noon yo ɓiɓɓe Afrique dokkondir juuɗe calo habde koye mumen kaba e añɓe mumen waaɓe no tuubakooɓe Afrique baŋnge worgo ni walla tuubakooɓe leƴƴiyankooɓe ummoriiɓe Europe ngari njiimi Afrique ina mbara ɓaleeɓe leyɗeele ɓaleeɓe ina ndaara so njii eɓe mbaɗa ko ɓe mbaɗata ko wondude ɓe leyɗeele mawɗe ɗe waɗi ɗum ngati tuubakooɓe Afrique baŋnge worgo keewaani ko ɓe noogas e ndeer temedere kono Amérique e Europe dokkiiɓe fetilaji ɓurɗi bonde yo ɓe mbardu kala ɓaleejo dilluɗo ɗum ko hunde soofnde e aduna mo gonɗen hannde o e temedande noogasiire ngare mbaɗen no yahudiyankoɓe mbaɗi ni hay gooto waawa e mumen hay hunde suusa wadde ɗumen hay hunde nde wonno kamɓe fof ko ɓe rokkondirɓe juuɗe dañɗo maɓɓe e basɗo maɓɓe kala sa memi neɗɗo maɓɓe ɗo waawi wonde aduna he fof konngol maɓɓe walla junngo maɓɓe toroma ɗum noon ngare janngen pulaar ko ɗemngal men
sa wiyama ya jangu pular a wi holko jangi pular min komi pullo mbiɗa wawi pular walla mbiya holko pular nafata liggorta he bureau ji fewnirta he machine aji ngol jabol ko majjere ngam goo so tawi bawɗo ɗemgal mum fof janggata ngal faraytinaɓe walla anglais naɓe janggata ɗemɗe mumen gari haye mabɓe mo janggani wawat ngal mum ɗiɗi gollirde ɗemgal ko adi fof so ngal windama ngal rendinat ɓiɓɓe maggal ko retti hen ko neɗɗo e hoore mum ligginta ngal nde kangal ne ngal rutto ngal liggina neɗɗo ko noon ɗemgal wayi kala ko ina amno e ɗemɗe aduna ɗe ina amno e kala ɗemgal kadi hoto neɗɗo wi hande ɗo aduna o heeɓi ɗo ko waɗeteno fof waɗama ɗum ko jumɗo mawde aduna o ala ɗo heeɓi ko hay goto anda nde fuɗɗi e nde gasata so wona Allah ko fuɗɗi faade hande ko duuɓi million ngaji ɗi hay goto wawa rokkude hen ko laaɓi so wona jomiraɗo goto tuggude nde fuɗɗi faade joni won leƴƴi kewɗi gardinoɗi ketti caggal ɗo e makko bonde ma won kadi kennoɗi caggal ketto yeeso ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kattan ha ñande wonde so Allah jaaɓi naaten e damal ɗiɗoɓal ngal hono leƴƴi e nder fulɓe Allah jarama on jarama